بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة المشاهدون والمستمعون، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi. Neema ɓurɗo mawnude on ko Allah neeminta jeyaaɗo muɗum ko waɗugol mo julɗo. O watti ɗon okkorgol en cellal, e jiidi, e jawdi, e neweende, e ɓuttu, e teddungal. Hiɗen haani jarnugol mo, hiɗen haani yettugol mo, hiɗen haani annditangol mo ɗi neemaaji makko, hiɗen qirroo ko kanko woni Allah gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay, si rewaaka lorray. Yen seedano Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko o jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah, kono ko o nulaaɗo Allah, ko o suɓaaɗo suutaa. Allah neliri mo sabu giggol e hoolaare, jonni mo diina hombirka diinaaji ɗin fuu. Diina yurmeende, diina neweende, diina moƴƴere, diina peewal, diina malal. Hiɗen seedoo wonde o yottinno ko o nelanoo kon, o janfanooki, o laaɓanno mofte ɗen reedu, o acci ɓe e laawol hentiingol jemma on e ñalorma on no fota hentaade. Mo jokkii ngol laawol ɗon ko haa ka aljanna. Mo woopi ngol ɗon, si Allah faabaaki mo ko ka yiite. Yo Allah juulu e Nelaaɗo men on, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawata kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, wonɓe e seedaade e wonɓe e heɗaade ka hoore weeyo, on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu moƴƴo e meɗen haa o naada en aljanna. Yo moƴƴo e meɗen haa o danda en yiite. Yo ittan en tanaaji ɗin e lorraaji ɗin fuu, woɗɗuɗi e ɓadiiɗi, hunnuɗi e hertiiɗi. Yo dandu en bone nde nawnaare e bone bonɓe ɓen fop maɓɓe, lamɓe e laamaaɓe, jinnaaji e yimɓe fuu. Yo Allah hisin en, yo Allah malnu en. Haray hannde kadi ko saɗi moɗon ko tooli e ngal tummbondiral men ɗo, ngal tawata ko tummbondirɗen ɗo ko fii Allah, fii etagol no faamira diina men kan, laaɓindirane reedu. Ko ɗum ɗo woni diina. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani en, "Addiinu annasiha." Qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Diina ko yen laaɓondir reedu, mo bee yiɗana ɗimmo mum on ko yiɗani hoore mum kon. Si yi'i ɗimmo mum on no falja, faljitira mo e hoore teddungal, e hoore aanangol mo. Si yi'i himo waɗi ko moƴƴi, o weltoo, o wakkila mo. Haray ko nden toolannde tooliɗen ɗo, lannde no ari ɗo, ɗe ɗuuɗaa foti hiɗe juuti non, ko qissaaji fayda feccere ngurndan fuu, lanndii ɓen ko non ɓe lanndori. Lanndal aranal ngal ɗo, o wi ko i'ta'ul walidi shata udhiyatin walam yudahhi huwa. Ko neɗɗo wonduɗo e mawɓe muɗum. Allah yanñani mo feere nden seeɗa, kono yaajaali haa fontaaki haa. Fii layyaaji ɗin fewndike, himo taagana fii dammol gootol. O hettaali layya kanko haa hannde, mawɓe makko ɓen hettaali. Jooni, kol dammol ɗo yo hettu fii makko kanko e hoore kanko e mawɓe makko ɓen hiɓe nokku ngootu. Kaa yo jonnu ɓe, o okka ɓe dammol kol kamɓe ɓe hetta. Landiɗo on ko Mali woni. Ɓe wi'ay, "Al-qurbatu al-aslu fiha at-tanafusu wat-tasabuqu, wa laysa fiha at-tanazulu." Ɓe wi lasli dewe ɗen, ɗaɓɓugol baraji ɗi dewe ɗen, lasli on ko folondirgol, ko waɗugol tiro, wona wigol mi muññanike ma, mi accanima. Accindirangol ngol, ɓe wi ka dewe wona ko haani, ko ya wakkilo an kadi heɓana hoore ma. Ɗo si tawi ha hande o hettali layya kanko gorko on, ha hande o hettali layya, ko yo hettan hoore makko taw. Ko marɗo on, ko on yamira yo waɗu, ko on ewna waɗugol ngol. Al mustati'u huwa al mukhatab, wal ajiz lam yukhatab. Si tawi mawɓe makko ɓen ɓe mara feere, ɓe mara ko ɓe hettira layya, ɓe ɗaɓɓiraka. Yo ɓe wonu ha to maɓɓe heɓi wo. Si tawi noon hari kanko o hetti layya, o meeɗi hettugol layya nde, haysi ko nde wootere e nder ngurdam makko ɗam. Mawɓe makko ɓen ɓe hettali hay nde wootere. Ko ɓuri moƴƴude ko yo ƴettu dammol kol o okka ɓe, ɓe hetta. Amma si tawi hari ɓe hetti kamɓe kadi nde wootere nder ngurdam maɓɓe ɗam, haray kanko yo hettan hoore makko. Si tawi feere makko nden no yaajuno, ɓuri non, o ɗaɓɓugol nun nagge, o anni yo fi makko e fi mawɓe makko ɓen, hare ko ɗum ɓurno. Ɓay ko ɓuri sellude ko e konnguɗi karama ko ɓen ko wonde no sella ka nagge ka kafe, ha njeɗɗo. No Jabir wir non, men kafi yimɓe njeɗɗo fi nagge, yimɓe njeɗɗo fi ngeloba. Men waɗi layya. Imam Malik kanko o jaɓa ɗum, kono noon ko selli kon, ɓay o hadis ɗon selli non ka Sahih Muslim, ko ha ɗon ɗaɓɓete. Ko wiyete ko madhab, ko madhab, ko fanni nas arali. Kono noon sen farli wonde ko dammol gotol pet o mari feere muɗum. No wirɗen noon, si tawi o hettan layya hay nde wotere, haɗa yo hettan hoore makko. Inchallah, o ɗaɓɓa fima o makko ɓen kadi e ko arata kon e duuɓi aroji ɗi. Yo Allah yanñu arsike makko, yanñu arsike men, o yanña arsike makko on ha o wawa hettande hoore makko, o waɗana kadi mawɓe makko ɓen. Wa billahi tawfiq. Landal ɗimmal ngal ɗo ko landal juutungal, ko sonnajo. O jomba. Moodi makko acci mo ka fulawa, yahi. Telen Angola on. Ko yaata duuɓi jeenayi mo ka fulawa. E nder ɗi duuɓi jeenayi, tawa mo accirnomo e ɓikkoy, ma ɓikkun. E nder ɗi duuɓi jeenayi, ko duuɓi ɗiɗi o addani mo dépense. Maana mum duuɓi jeɗɗi ɗin fof ko kanko sonnajo on andi ko honno woni e wuurirde. Ɓay wa'ino kotirawo makko go yahi hajju, ari rewti ɗo, ƴetti mo naɓori Angola. E kontu mum. Naɓi mo ha hewtinoyi Luanda, noddi moodi makko inni, "Awa, men addi ɓeyngu ma ɗo, aran mo." Gorko on lebbi jeego, o aranaali sonnaajo. Sonnaajo on no woni ka koto mum e bappa mum. Ɓe nodditoyi mo, o inni kanko o mara transport ko ardana ɓeyngu makko. Kamɓe ɓe eti, ɓe ƴetti ɓeyngu makko, ɓe naɓi kadi haa ɓe tawni mo ka o woni ɗo. Ɓe wondi ɗon ko yatawa lebbi jeego, sonnaajo on ƴetti reedu. Ka o ƴettino reedu, gorko on resiti mo. Tawi danke ala few. Sonnaajo on arti ka koto mum e ka bappa muɗum. Ɓe woni ɗon. Ɓe wondi ɗon dumunne. Si ɓe noddi moodi makko, moodi makko tefa yeyna haa o jibini, hay ɗum moodi makko araali, innaali, kamɓe ɓe kipi. Jon noon woni dumunne, sonnaajo on wi, "Jooni ko mi faala, walle lan mi wonda e moodi am." Sino gasa. Sina ɗum, walle lan mi hetta hoore am. Kono mi yiɗa jooɗorgol ni. Piiji ɗin welaafi. Ka raɓɓiɗi ɗon, ɓe tewtaaki mo. Ɓe jogi tun, ɓe inni, "Jooni meɗen, men dépensete ɗo." Ɓe wallinande mo dépense. Yehi kadi fayda hay ɗum, fayda acciti. Tawi fayda ko kanko woni e deburenade hoore makko. Wano bappa makko ɓen ɗon, kala ka o wowli fayda fii ɗum, ko hawre ɓe woni taƴude, ɓe liɓa hakkunde maɓɓe fayda haa yo ni joni taƴondiral hakkunde maɓɓe. Na yo wowlu fii yo ɓe wallito mo no o wondira e moodi makko, ma no o seedira e moodi makko. Moodi makko kadi no jan no woodi haa o wowlane fii ɗum. Haray o taƴi tana e gere. Jooni noon debbo on no woni ɗon e o weeya weeya ɗo. Siɓɓe makko ɓen daraaki fii no ɓe seedira. Moodi makko haajaaka ɓay si tawi goɗɗo ɓeyngu mum ƴettaama lagin ɗo naɓaama haa yotnaama Luwanda. I tawi kanko mo waawan ɗon lebbi 6 o aranaali ɓeyngu makko. Hay so ka province ji o woni, o aranaali ɓeyngu makko. Anndi o ɗo, o wondigal ngal fayda na haaju makko. Yahi ɓe wondi, haa o ƴetti reedu, o ƴetti reedu tun o haykiimo kadi. Ɗo kadi fahin ko tana goɗɗo goo. Jooni noon, ko honno o watta? So o yewti siɓɓe makko ɓen, ɓen ɓe alaa e waɗde junngo e muɗum, o aani, jooni ko honno o watta? Karamokooɓe meɗen wonɓe ton, ɓe yewti fii muɗum. Kono haa jooni, mawɓe jiwo on alaa e daraade ƴetta acte fii no sonnaajo on e moodi mum wondira maa ɓe seeda. Haray ko nden annde ɗon o weeɓiti ko honɗum woni enen ko wasiyiɗen mo. Haray en tori Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Yo Allah ittan en ɗi sonjaaji e tampereeji, e ittan en ɗi jikkuuji men bonɗi ɗi wonduɗen e muɗum tentinii ka nder galleeji. Ida kana al amru kama qila. Si tawi huunde nden ko no wiiraa ɗo ni, ɓay ɗum ɗo ko sonnaajo on noddi, waɗi vocal, addi haa e juuɗe Cheikh Issa ɗo, sifanii mo ni, o siforanii mi ni. Si tawi ko ni woniri, haray o gorko ɗo waɗaali jikke, o hulaali Allah telen o sonnaajo ɗo. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o maakani en, "Istawsu annisaa khayran." Dankoɗen sonnaaɓe ɓen, moƴƴoɗen e maɓɓe, yamiren ɓe ko moƴƴi, wurten ɓe, jogoɗen ɓe, fewnen, feewen. O maaki, "Khayrukum, khayrukum li ahlihi, wa ana khayrukum li ahli." O maaki, "Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, on fuu ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden." O maaki, "Ko min ɓuri moƴƴaade e ɓeynguure an nden." Pellet, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so arino o tawi sonnaaɓe makko ɓen no gollude golle kuri, golle nder suudu, o tawtayno ɓe, ɓe gollida. Ɗen anndi o waɗidi e neene men Aisha tiro. Neene men Aisha atti mo ka law. E kan o atti Aisha law. Yahi ɓaawo noon o towni duuɓi, ɓe waɗoy ka tiro, Aisha atti mo. Ɓeyni awa, ɗum ɗo woni e ɗum ɗo woni yoko ɗum ɗa. O towi mo ka balaaje makko ɗo. Yo ndaaru ko sukaaɓe Habasha woni e hollude mbawdi fii gere kaafaaje. Ɗum ɗo, en anndi jikkuji makko ɗin telen ka wondugol e sonnaaɓe muɗum wondigal moƴƴal ko exemplaire aduna on fuu. Kanko woni karamoko men, kanko woni almaami men, kanko woni ñentinte ɗen, ko hay moƴƴoɗen e ɓeynguure men nde. Jooni noon ko honɗum min mi faala, ko mi fewtinta konngol ngol ɗo, ko waliyuɓe o sonnaajo ɗo. No o wiiri noon, jooni koto makko e bappa makko toon no yeetaade ben makko wonɓe ka fulawa ɓen, ɓay ɓe nawyi fii yo ɓernde maɓɓe nden waalo, ɓe inna men regili hakkunde kaari e moodi muɗum, problème wo alaa. Hoore ɓe anndi ɗum regila. Yo ɓe hul Allah e o sonnaajo ɗo. Si ɓe daraaki, ɓe wakkili o sonnaajo wonda e moodi muɗum, maa ɗum ɓe senda ɓe. Si sonnaajo on yani e faljere ɗon, yo Allah dandu, kamɓe kadi hara ɓe mari geɓal. Ko sabu, "Ta'awanu alal ismi wal udwan." Ɓe wallitike fii yo bakkaatu waɗu, fii yo tooñe tabutu. So wonaa ɗum, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi en, "Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Ko wondugol e sonnaajo on no labira, sinaa ɗum accitira mo no moƴƴiri. Kono enen wonay contraire on few, tawa wondata no moƴƴiri, accirta kadi, accitita no labira. Tawa faalaaka, kono wi'ata ka hunduko mum mi acciti. Ina, min yaltata ka hunduko an ɗo mi acciti. Hara non faalaaka fes. Ayyu khuluqin hadha? Ayyu dinin hadha? Ayyu qiyamin hadhihi? Ɗum ɗo no hulɓini ha. Haray ɓee ɗo. Mbiɗo toro ɓe jeeja ɓe. Koto o suddiɗo. E bappa makko yo ɓe daro. Darande waliyu. Darande responsable. Ɓe yeeto o gorko ko gotere piiji ɗi petti waɗanta men. Ƴetta mo wonda e muɗum no aaden wondirta e ɓeyngu mum non dankoɗa mo no sharia o wiiri non. Sina ɗum jonnutu men. Sina ɗum goɗɗum kadi waɗay. Si ɓe rewanimo ka ndiyan ɗan rewanta wuppowo ɗon, ɓe famondiray. Haray ɗum ɗo ko ɗum woni ko waɗɗiɓe, ko ɗum waɗi. Si sonnaajo no inna na yo okkitire sina waliyu makko on. Ko si probléme yanoyi waliyu makko on yo daro ha solution heɓo. Wona yo jooɗo accida mo e hoore makko, inna muñño, muñño, muñño. Si sonnaajo yehi ha wiima modi mi wawata muññade hande kadi mi wawata wonde, mi wondani e modi an. Sa a wallali mo fewndo ɗon haray a wallali ma piɗo. Haray ya, ko tanƴina kon si o hulali Allah. Faale folo yeey mo joni, o waɗa bone. Ɓay hande ɗum no weeɓi. No haray ko ella molanaɗo. Ko dandata ɗum, ko dagi kon yo heɓo. Si tawi ko dagi kon heɓaki hande, heɓaki janngo, heɓaki faɗɗi janngo. Ko harmi kon no weeɓiti, haray no hulɓini ha. Wota seytaane folo on tigi, en tori Allah. Allah yo ɓe nanu ɗum, Allah yo ɓe jaɓu. Si ɗum feƴƴi, ngal landal ɗon, ko sonnaajo fayin wonɗo ka leyɗe portoɓe, amilatun fil funduki mukhassasatun fil ghurafi tamassu athar al mani wala yasmahuna laha bisala. Sonnaajo wonɗo e gollude ka hôtel, ka hôtel ji portoɓe ɓen. Kanko ko ɓe halfinimo ko fi laɓɓingol chambre ji ɗin. Ɗen andi laɓɓingol chambre ji ɗin, on tigi laɓɓinayi hurgoji ɗin. Weƴƴitugol danɗe ɗen, change daraje ɗen, e mawla taabe ɗen, mawla piiji ɗin fof, e loota hurgoji ɗin, moƴƴintinna toon fof, change serviette ji e ko wayi taw non. O wi kono taban haray piiji ñidduɗi no nder ton. Wonde haray koye poore hoy koye ɓe yiidirta, haray ɓe itti ɗum liɓiri ni. Batte maniyino e muɗum. Ko be ɓe ara ɓe mooɓa, ɓe ƴettira juuɗe maɓɓe ɗen. Ko honɗum wiɗen e ɗum? E kadi ɓe waɗi caméra de surveillance ji, haray ɓe jooɗi, ɓe reeni ɓe. Fii juulugol ngol, mana ka ɓe naati golle ɗon e ɓe cippaade, ko ɓe jonnata ɓe kono 30 minutes fii ñaamugol. No o wiiri noon, heƴidantaa ɓe ɗon ñaamugol ngol e juulugol ngol. Jooni noon, wagutuuji ɗiɗi taway ɓe e nder golle ɗen. Ɓe toɗɗaaki ɗo ko waktu jonɗi, ko fana yalan sara ka ko waktu hombo e hombo. Jooni o yi ko fana yalan sara. E wata feere no ɓe juulira. Sen farli jooni ɓe ɓe no ɓe juulira, kono hino juuɗe maɓɓe ɗen no moddi piiji ɗuma. Kono juuɗe maɓɓe ɗen moddugol ngol maniyuji worɓe ɓen. Ɗum ɗon haɗata ɓe juula. Ɓay ndiyan no woni ɓe sooɗo, ɓe sooɗi ke lanni. E alal qawol wonde e konngol wiingol wonde maniyu ko soɓu ɗum, konngol Imam Malik kañum e Abu Hanifa. Hay si ko ɗum, so on tigi sooɗike haray gasi. Kono ko heewi kon ko ganji watte. Fayda golloɓe ka hôtel ji ɓen fof, golloji jooni Allah no waɗi ganji poore no woodi, ko ɗum ɓe golli, ko ɗum ɓe ɓornata ka juuɗe maɓɓe, haa ɓe gayna ɗum annaade ɓe itta ɗum ɗum, haray lanni. Hay si en farli maniyu on no moddi ɓe, ma no moddi conci maɓɓe ɗin, ɓe heɓaali ndiyan ko ɓe lootira. Kono si waktu on ari ko be on tigi juula. Yani angal laaɓal haɗata on tigi juula. No waktu on tawri on tigi wa. Jooni noon en ndaara, to fayre naaka probléme ka maniyu ɗon ma ɗin ɗon piiji. Probléme ko fii julde nden ɗon. Si tawi woni ɗo yo ɓe hewtitoy ka suudu maɓɓe, taway nange muti, ɓe juulaali fanawo alansarawo, ɗen golle ɗon no harmi, yo ɓe accitu golle ɗen fiw, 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 fiw. Si tawi noon ɓe hewte hara nange mutaali, innen jooni ɓe heɓi nganto, ɓe waawi renndinde, ɓay fana e alansara no renndine, si nganto heɓike. Jooni ƴettane ɓe ɗum ɗum ko nganto. Si tawi ɓe hewto e hara nange mutaali, ɓe juula fana o ngalan sara o, hara yo ɓe jogo ɗon tawa ɗo ɓe heɓude nokku goo. Hoore yonti laƴƴu gite ɗaɓɓira nokku goo. Kono si tawi wonay nange muta, mana ɗon haray fana alan sara, wagutu on fuɗɗike ha o lanni few. Al mukhtaru minhu wa daruri minhu biduni ada'i salat. Wagutu suɓaɗo on fuɗɗike ha lanni, wagutu loro on fuɗɗike ha lanni. On tigi juulali, ɗum ɗo julɗo watta ɗum ɗo daganaki julɗo fes, ɓay wona o sokaɗo, wona haqqille makko boni. Haray yo ɓe ndaaru ko wiɗen ɗo ko, ko honno woniri. Si tawi ɓe wawata juulude waktuji ɗiɗi non ha waktu on yalta few, ɓe haray golle ɗon ɗon dagaki few. Nde wonno nde julde, si neɗɗo naati ka diina, ɓaawo o naati o wowli kalimatu shahadatayn, ala golle ɗe o gollanta Allah, hittuɗe Allah, wasi o juuli. Golle non ɗe tawata ko ɗen no ɓuri hittude Allah. Acca ɗen ɗon fi golle ma an. E hoore ɗa wawi wurude hara na ɗon. Haray on tigi moƴƴinaali. Haray ko ɗum woni añugol biwol jaɓate tekki. En torki Allah yo Allah moƴƴin alhaaliji men ɗi. Wa billahi tawfiq. E landal goo ɗo naya ɓangal. خطيب يبيت مع خطيبته في نفس السرير ولم يخلعا ملابسهما فهل يجوز نكاحهما؟ Ko sagata ka réseaux sociaux ji, o humpondiri e jiwo, ɓe yewti fi njombere. Na nokku ngotum ɓe woni. Ɓe wi joni sagata on yo ar, o yi'a jiwo on, ɓe wona nokku ngotum, ɓe ɓeyda yewtude. Ɓe waɗa ƴi'al e ko ɓe haldi ko. O immo yo ari o tawi jiwo on ka jiwo on woni ɗon, ɓe jooɗi, ɓe yewti, ɓe haldi, ɓe fotti tigi on, mo beewi, a welila min kadi a welila. Ɓay wonde ko yiyete kon ka hoore weeyo, e ko yiyete kon to ma yiida tinde ta sande wonde haray no serti. Ko ɗum waɗi ƴamirgol Facebook ka weeyo, ko heewi ko on tigi ni say. Joni noon, ɓe woni o fokkiti o waynagol, o wi terrain on accimo. Allah andi terrain on accumo, ka kanko tigi eɓɓanno yo terrain on accumo. Ɓay wonde yette so ɓen ɓe wawi wadde ɗum. Ɓen, terrain on yahi, awa ɗo kadi ko janngo. O wi wo terrain on accimo. Tawi joni mana mum joni ko yo waalo. O waali ɗon, kanko e jiwo mo o faala ƴamude on, ɓe waali e chambre gooto e danki wooti. Ɓe wi'i, wo mo be no ɓorni, mana sous-vêtement on, hiɓe ɓorni, mana jiwo on, yani, hiɓe ɓorni conci waalorɗi. Conci waalorɗi. Ɓe waali non e danki wooti. Ɓe ɓorni conci waalorɗi. Ɓe ɓortaaki haa laaɓi. Wo. Wo, goɗɗum feƴƴaali hakkunde maɓɓe. Taw sino dewgal no gasa hakkunde maɓɓe ɓaawo ɗum. Ha! Ɓe no wakkili. Ɓe ɗo ɓattike ka Annabi Yusuf. "Wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak." Qala ma'adha Allah. "Innahu rabbi ahsana mathwaya." Ah! Ɗum ko ferenugol ka seɓitoyi. Si tawi ko goonga maɓɓe. Si tawi ko goonga maɓɓe. Ɗum ɗon ko ɓe waali e danki wooti kon, tawan koko harmi weddodugol e debbo janano. Kañum tun, ɓay o ko janano e makko taw. Debbo fannin dewgal humaka hakkunde makko e gorko, haray on gorko ɗon ko janano e makko. Koko harmi ɓe waɗi, ɗum wiyatake ɓe waɗali ko boni. Ɓe waɗi ko boni. Kono ɓe wiyete ɓe waɗali zina. Wona zina to woni ko boni. Laɗo maki, "Iyyakum waddukhuli ala nisa. Iyyakum waddukhula ala nisa'i." Mi rentini o naatugol ka sonnaaɓe woni weddoda e maɓɓe. Mi rentini on weddodugol e sonnaajo janano e moɗon. Laɗo maki mi rentini. He, wallahi, haray moƴƴaka on tigi jarba ɗum. Ko Qahtani wi kon, "La tatrukan ahadan bi ahlika khaliya." Ta accu hay gooto wedduda e ɓeygure ma. "Fa ala nisa'i tagatal al akhawani." Yani ko sabu sonnaɓe watta ha nene gooto ɓe piira, taƴondira, wona hawre hakkunde muɗum. Kono si tawi ko gonga maɓɓe, ko beru ɗum ɗon, dewgal no wawi sellugol hakkunde maɓɓe. Kono yoɓe hul Allah, ta ɓe wattu ɗum hande kadi. Naam, haray en tori Allah, Allah hawrni e sawaba. Allah taw hara koko ɓe wi kon ko ɗum, hara ko ɗum wonno hakkunde maɓɓe. Landal joɓal ngal, "Tazawwaja rajulun imra'atan ala annaha tatakaffalu nafaqataha, thumma ba'da dhalika abda ar-rajulu karahiyataha." Sonnajo wo wonɗo France. O jombindiri e suka wonɗo Belgique. Tawi on to maati suka on no jangude. Sonnajo on kañum no gollude. Himo faala jombede. Ɓe haldi, ɓe fotti, o inni suka on, "Min sa jombilan, ella ala min mi fawtanto hoore am freji an ɗi. Wota mapine. Min kon faala ko dewgal, koko joni tan mi haqqeji an ɗi. Tawa, mi sunaki ɗum ɗon ha faale folanmi." Ɓe haldi, ɓe fotti ɗum. Tawi ko yo sonnajo on iw ka weekend ji, sonnajo on iwa e France, yaha tawa suka on Belgique, ɓe wonda ɗon. Hein? Belgique yaha France. Hein? Sonnajo on Belgique yaha France. Ah, ja ko min falji ko sonnajo on woni Belgique, suka on woni France. Lyon ne? Bon, sonnajo on iwa e Belgique ara tawa suka on France, Lyon, ɓe wonda ɗon weekend on. Sonnajo on hoota, jokka golle muɗum. Suka on jangi ha o gayni. Wo kono ka sakkitode ɗo, suka on no mettinande sonnajo on. O holli e alhaali e huwondiral ngal wonde o faalaka sonnajo on hande kadi. Ko waɗi, hay si tawi sonnajo on noddi no faala arde, o sonkanaymo, o yennamo, yani o manka mo teddungal. Joni noon ko honno o watta? E hoore ko sonnajo on fawti hoore muɗum. Haray ɗen wi'a, enen ɓe worɓe, wano so tawi ko wi'a ɗo ko, ko ɗum woni toon. O suka ɗo yo hul Allah. On andi waɗugol ko boni, ko boniri, ko piiji ɗiɗi. Ara nun ɗum, suttinayɓe bonano ɓen bonugol. Ɗimmun ɗum, yagginay waɗirnoɓe ko moƴƴi kon, fi ko moƴƴi ɓay ɓe yi'i résultat bonɗo. Pullo Fuuta wi, "Si nagge woɗewe hawima, sa a haynike wande a dogay." Joni o jiwo ɗo, si tawi ko wi'a ɗo ko, ko no woniri, o jiwo ɗo ko moƴƴi o faala, ko moƴƴi o anni, ko moƴƴi o waɗi. Yani fi hewgol hoore muɗum ta waɗu ko boni. Yo wakkilo e jommidira e suka, tawa kañum fawtanto hoore muɗum alhaaliji mum ɗin. Ɗum ɗo no moƴƴi. Joni noon o suka ɗo, si tawi ko gonga, o traitri mo ni, o mal traité. Joni si jiwo goo no faala no wadde sifa ɗum, ina he taade naate ɗum ɓay miɗo andi kaari ka waynodirano ɗo. Andi o tongani, yani o sakkike yimɓe faala ɓe wadde ko moƴƴi kon, waggol ko moƴƴi sabu bone ko waɗi kon. Waɗay kadi woɓɓe goo inna, "Ah, ay kaari, sagata kaari, na o jiwo kaarijo o ɗuman no jombuno ɗo, o ɗuman ni o regili, o kon fawtimo, min kadi mi ɗaɓɓu sifa ɗum." Kan kadi no gasa, ɗum encourage mo, jomboygol jiwo fi yo waɗi sifa non. Andi ko ɗum waɗugol ko boningol, ko ɗum ɗo boniri. Sakkoto moƴƴereji goo, tonte kadi boneji goo. O suka ɗo yo hul Allah, o anda neɗɗo kala ko o waɗi ɗo e haqqeji yimɓe ɓen. Si tawi on tigi muññaaki, on haqqe ɗon ittoyte e moƴƴereji makko ɗin ñande darngal jonnite oya. Si o ala moƴƴereji, ma yonaali, ko boneji oya ɗin ƴettoyte watte e hoore makko. Yo hul Allah. Awa, hay si tawi metti ka ganin ɗo, kono yo andu tu law hari no weli. Jon non, jiwo on, si tawi kono wiri ni, himo suɓina hakkunde muññagol ɗon, si tawi o sanzani muññagol jokka on alhaali ɗon, ma ɗum torto hoore makko, hetta hoore makko. Ɗum wonno, Ko ka men ga fayda sonnaajo hettugol hoore mum, ko ka men ga ɓuri mettude fii. Kono si ko toon sonti naɓi ka laamu, si ɓe ɗon, toon si janngata ko ɓe ɓaaray kisan. Haray en torondiri, jeejindiri. En fof hulen Allah e nde ɓeynguure meɗen. Moƴƴoɗen e maɓɓe fodde taaga meɗen. Moƴƴinen jikkuji men ɗin. Haray en waɗaali matière on tun, gollondirgol ngol tun, jooni jooni, haray e turani on tigi gantarro, ko fii ɗum ɗo tun. Jooni jooni hunkun tun. En tori Allah yo Allah moƴƴin alhaaliiji ɗin, wa billahi tawfiq. Landal jeegaɓal ngal, ko ngal ɗon woni ko sakkitotoɗen ɗo, inchallah, hombirten yewte no gasa na ngal ɗon. Ko ngal ɗo woni ado sakkitorowal ngal. Ko sonnaajo yewtidi kadi fayin ka réseaux sociaux ji e gorko. Sonnaajo on ko jombaaɗo. O yewtidi e sagata on wonde himo faalaa jombeede. O faamini o jombaaka few. Sagata on nunnani mo, kono sagata on na e hoore soobe nunnirani mo. Fayda nunnu tun fii no yewtere pooɗora. Ɓay sagata on tawi jiwo on uuyi fii yo ɓe jombindir. O kupi, o itti contact on hakkunde maɓɓe. O wirni numéro on. Debbo on ɗaɓɓiti, ronki yiitude hannde kadi. E hoore kanko sukan o annda o debbo ko jombaaɗo. Jooni noon debbo on yahi Angola ka moodi mum. Jooni suka oya majjitorii mo few. O wondoyi e moodi makko ton, ɓe ronki hawrude, ɓe serti. Ɓaawo ɓe seedi, e nder ko fubbetee ka weeyo kon, kanko e on suka ɓe yiidoyi ka weeyo. E ko anni hii ko min ni, e emba. Debbo on inni, min wurinmi ka waynondirnoɗen, ka majjondirnoɗen, min jombanooma, kono mi seedaama kadi. Kono o yeetaaki mo hari fewndo ko yewteten nun, hari ko mi jombaaɗo. Ɗum ɗon o suuɗi. O inni ne, a jombaama, a seedaama? O inni, awa, jooni haray ko honno ko wiinoɗaa kon? Ɓe inni soobinen. Waɗen soobe fii jombere nden. Yalli jooni, ɓe no gasa jombinirde. Bi maana no wa'i wa jooni suka on ƴami e nder dewgal. Kono kanko o annda. O haaldidi e jiwo wonde ɓe jombindiray. Fii kala kanko ko o wi ko sama kala. Kono kanko annda jiwo on ko jombaaɗo. Yalli ɗum ɗon, ɓay jiwo on janfike mo ɗum ɗon, suuɗi ɗum ɗon, haa ɓe yewtidi fii jombere. E hoore oya ko e hoore dewgal woni. Ɗum ɗon waaway haɗude ɓe jombindira hannde kadi fewu. Ko selli kon haɗata. Kono o gorko ɗo, o fota jombude o debbo. O anndi debbo on ko janfotooɗo, ko fenoowo. Debbo on woni e ƴamugol sukaaɓe, no woni e dewgal. An kadi ɗon, si a jomboyii mo, so o ƴamoyi goɗɗo goo e hoore dewgal maa ngal, haray naa ko, haray ko ko woowi goo o waɗi. Kono non ka sharia, ɗum ɗon haɗata dewgal laato hakkunde maɓɓe. Ko waɗi kanko gorko on o annda. Tawa no annda ƴamugol ɓeyngu goɗɗo, bal hay ƴamugol e nder edda, koko harmi. So on tigi ƴami, hara ko debbo eddiniiɗo, so waa ko edda mayde, maa ko edda acciteede, mo ƴami debbo on e nder edda on ɗon, wi'e jooni ko edda baa'in, talaaku baa'in, ko accitaaɗo tati. Anndi on no yiltaaka moodi mum. Mo ƴami mo ɗon ka nder edda ɗon, ɓe humi dewgal ka nder edda ɗon, ɓe yiidi ka nder edda ɗon, ngal dewgal ɗon ko bonngal, ko firtengal haa pooma few. Imam Malik no wi'i hare harmi hakkunde maɓɓe, ɓe jombindirta aduna. Bal Imam Malik no wi'i ko yo ɓe focce. Amma so o ƴamu mo ka nder edda, ɓe humi, kono ɓe humugol dewgal ngal ko ɓaawo edda on gasi. Ngal dewgal ɗon no moƴƴi, kono ko dugula. Mo jogii bakkaatu ƴamugol e nder edda on, kono ɓay humugol dewgal ngal e ɓe yiidugol ngol fof ko ɓaawo edda on gasi waɗoyi, ɗon haray dewgal ngal hingal moƴƴi. Ɓe yeddondiri kamɓe karamokooɓe ɓen, si tawi o ƴami e nder edda on, ɓe humi dewgal e nder edda on, kono ɓe yiidaali, haa edda on lanni, so watti mo e suudu, est-ce que dewgal ngal ko bonngal, kana bonngal? Ɓuri selde kon dewgal ngal ko bonngal, si ko wiyetee dewgal ngol tigi, tigi, tigi. Ko humugol ngol, wonaa yiidugol e sonnaajo on tun. Idan ɗo, oɗo sonnaajo e o gorko ɗo, hiɓe waawi jombindirde. Si tawi huunde nden ko no wowliraa nii, On andi toujours en fillitoto. Yimɓe ɓen ɓe suuɗay coɓɓuli goo ɗi tawata si ɗin feññinama, wona no ɓe faalira non karamakojo on jaaborta. Ɓe anda noon si ɗum ɓe suuɗi ɗum, donc karamakojo on jaaboto no ɓe faalira no ɓe nayi, ko oustaz kaari menen, ko ɓe wi men ɗum en laala e muɗum. Ko docteur kaari en wi men ɗum en laala, men landike ɓe. Men noddan ɗo Conakry, ko ɗum ɓe inni men, son faala men heɗinayi on vidéo e audio on. Tawa no woodi toon ko ɓe suuɗi, ko wowlaaka. Si ɗum ɗon anndano, tawa ne ñaaworde nde nde change no, fatwa on change no. Ɗum ko mi innu kon e ɗe balɗe, ɗum ɗon karamokojo la yatahammal. Yani, al alimu la yatahammal akhta an-nasi fi ikhfa'i al haqa'iq. Karamokojo on ronditata ko ellaji ko landoto ɓen watta kon ɓe suuɗa ko haani kon haqiqaji ɗin ɓe feññina goɗɗum goo. Mi yeti ko Nela sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innakum takhtasimuna ilayya. Wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'din. Fa aqdi lahu ala hasabi ma asma'u." Naɗo maaki hiɗon yeddondira, ara ka an ɗo yo mi ñaawo hakkunde moɗon. No waawi woɓɓe e moɗon, no weli ɗenngal, no waawi daltinde dalilji, no waawi sarana, no jogii sarana e fasaha, ɓuri oya. Mi ñaawa embere ko mi nani kon, jente ɗon, ala hasabi ma asma'u, embere ko mi woni nande kon. Si tawi hayni laaɗo ko embere ko o nani kon, o ñaawata. Luttu kan ite sikke. Ko ɗum ɗon, al fuqaha yaquluna, "Inna hukma al qadi la yuhillu haraman wa la yuharrimu halalan." Ñaawowo ko ñaawata kon. Harminta ko dagino, daginta ko harmi kon, si tawi piiji ɗin suuɗama, maksama, goɗɗum go yaltintinama. Haray en fof hulen Allah. Landotoɓe e jaabotoɓe, jaabotoɓe yo jaabo ɓeru ko andi kon. Si ɓe falji, ɓe yiltito, ɓe jaɓa ɓe falji. Landotoɓe yo ɓe landor fii no laaɓira, tawa kadi ko anniye fii jaɓugol huutora. Ko jaajande kono habbo seeɗa. Fii ɓe jaɓugol huutora. Ko ɗum ɗo woni ko nafata en en fof. Ko Allah wi en, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Lande joomiraaɓe gande ɓen, si tawi onon on anda. Kono noon nafa landagol ngol ko si tawi a landori fii no faamira, wona manipulugol piiji ɗin. Si tawi kadi hara a andi, hara ko ya huutor. Pellet, miɗo weltani jama, miɗo andi. Mi wawata wiide pourcentage on ko jelu. Kono wonɓe e huutorde ko woni e nande karama ko ɓen no jaabo kon e lande, hiɓe ɗuuɗi. Ko ɓay tun ko maaro yeetuɗi yo haray deeli no nder ton. Ko yimɓe moƴƴi wo haray, kadi haray yettetoɓe kadi haray nder ton. Tigi on haray, mi weltanike jama on fof wonɓe e seedade ɓen e wonɓe e heɗade ɓen. E nokkeeli men ɗi fof, ka réseaux sociaux ji fof, ka laawol kisal meɗen, yo Allah hisin en. E nokkeeli ɗin fof ka tawata karama ko ɓen no yewtude, yewtereji maɓɓe ɗin hewtoya jama on. Haray onon kadi wonɓe e hakkunde amen ɗo, wonɓe ka média ɗo, wonɓe ƴoogude ɗo naɓa sakana yimɓe ɓen, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Wallahi, nafoore no woodi e muɗum moƴƴi. Yen toriki Allah yo Allah kafu en en fop moƴƴireji ɗin e nafooreji ɗin. Haray ko ɗo wonɗon e daraade. Wa jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Haray musidɓe julɓe nene gotoɓe, onon wonɓe e nder programme on ɗon, haray on weltanama, on jarama. Haray ko yewtereji arnoɗi ɗo ɗin e ɗe ɗo lande, haray karama ko meɗen maka ni en ko gasete ma kede kon e weltanike ɓe fota en jarniɓe. Yo Allahu yoɓiren ko ɓuri e moƴƴude, yoɓira ɓe ko ɓuri e moƴƴude, waɗana ɓe yawndinde no aljanna firdaus on e werde maɓɓe. Donc, ɓe hapa e meɗen. Haray ko hikki ɗon ɗe lande ari ga ɗe seeɗaji, kono ɓay jama on no ɗuuɗi no tournude ko yaawi. Haray kadi lande arnoɗe ɗo ɗen ko addanoɗe ka WhatsApp, mi windi ɗo fi numéro an on. Ka WhatsApp haray lantori on yo wakkilo addiron ɗe ɗon ɗe. Min ƴetta programme ɓay ɗo hay na windanoɗe ton ɗen fof wawɗen ƴettude hande. Par ce que tan on, no faaɗani en seeɗa, kono en ndaara e nder semaine be semaine, inchallahu, laawol ma laabi ɗiɗi. Siko talataje ɗen, siko dimanche je ɗen, e nde leere hande ɗo ɗe, en ndaarayno, wakkiloren. Inchallahu, waɗen yewtereji ko yowiti e fiiɗe lande fii no wawiren faamude ka diina meɗen, wonen e jam meɗen. Haray sen yii ɗum ɗo fof no tambita no waɗede, hiɗen andi ko memminoɓe woni e nder muɗum. En weltanike ɓe fondateur ɓe laawol kisal. e yimɓe wonɓe wallitaade nder muɗum, waɗana en yewtere labaande e muɗum, e faamina jamaa on ko honno ɓe gasata wuurirde fii aduna maɓɓe e laakara maɓɓe yo moƴƴu. Holla en fii ɗe dewle e ɗi koɗooli meɗen ko honno gasete wondirde nder ton. Ɗum ɗo fof ko nafoore moolanaande marɗen e muɗum. Haray en weltanike Allah, en weltanike karamokooɓe meɗen, en weltanike jamaa wonɓe naatude ga kadi jentito nafitora nde yewtere. Haray o vidéo ɗo waawi saakitude mo. Haray miɗo jonna on ɗo numéroji ɗiɗi ɗi waawoton addude audiooji e muɗum. Woni ko min, Issa Diawɓe Ba, woni ko Cheikh Mouhammad Julde Diallo, Bañan Technologie. Kala e mo amen mo yiiɗo numéro muɗum no waɗoya ley ton e nder ɗi page Facebook, maa ka Telegram, maa ka WhatsApp. Haray so on addi ka WhatsApp ji amen, maa ka Telegram ji amen, lande ɗen men waaway ndaarude si men mooɓindirii ɗe e ñalaande nde men hettanii wo. Men ara men waɗana en ɗe lande ɗo ɗe no labira, inchallah, fii yo jamaa o waawu e nafitorde. Haray ko ɗo wonɗen e daraade hannde. Haray numéro an on min, Issa Diawɓe Ba, ko 628 22 43 21, koddu Lagine. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray numéro Cheikh Mouhammad Julde Diallo ko 628 87 07. Mi fillito, Issa Diawɓe Ba, 628 22 43 21. Cheikh Mouhammad Julde Diallo, 628 08 87 07. Haray machallahu, yewtere meɗen nden ko ɗo dari hannde. Karamoko meɗen waɗani en l'essentiel on, en du'anike ɓe, weltanike ɓe. Haray alhamdulillah rabbil alamina. Onon kadi wonɓe e siibude ɓen fof weltanaama, jazakumullahu khairal jaza, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamina. Si Allah newni iidiije ɗen e waɗoyay kadi programme vidéo ji. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi e waɗoyay no gasa e dimanche on, inchallahu, même heure, si tawi hawri fursa heɓanike en e senngo karamokooɓe meɗen ɓen, woodi lande kadi arɗe ka mi jonni on ɗo fii ɗi ɗo message ji. Haray noon on annditay Cheikh Mouhammad Julde e nder o semaine ɗo, ɓe voyage fii e honnante lan e iidi ndin ka fulawa meɗen. Haray ko min wonani en Conakry ga. Haray hiɗo waawi addirde ka compte an WhatsApp. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.